yeɓiyankoɓe Pindi TV ɗo gonduɗen koye ceerno Bocar Kane mo ganduɗa kañum ardi galle gollorɗo biyeteɗo agence Thiaby Bye. Agence Thiaby Bye ko galle toppitantoɗo neɗɗo ha daña galle daña boowal walla terrain wallumama ha beele janggo no fulɓe mbiyata ni so doole donki yo doole keɓ. Assalamu aleykum bandiraɓe, kon no jiirdon nomin garata ga e lawol ngol gummi ko Dakar pour arde ga e Malicounda e nder Mbour te on jii oto waɗani ɗum hay waktu goto te on jii e lawol ngol en birtima aéroport Diass en birtima kadi terrain uji men wondi sara aéroport uji ɗi ha Allah waɗi min jettima ga e Malicounda ko terrain uji ɗi ganduɗa ko programme mo ujunere e temedde joyi terrain uji ɓe ganduɗa min gari ko weɓande ɗum sénégalais uji ɗi e prix ji ɗi ganduɗa ko prix ji bebdi. Terrain foof ko 180 mètres carré na yeeye 750 000 cash mo wawa sodde ɗum e 750 000 cash min gokkamo o yoɓa ɗum e lebbi sappo e ɗiɗi. E lebbi sappo e ɗiɗi ɗi o natnat caution makko ko famdi 200 000 lewru foof o yoɓa 50 000 francs. ko noon min tottirta terrain uji ɗi ganduɗa ko ga e Malicounda kadi on yii mi haali ɗum nane ala to woddi e so wayi darde nokku en matiére de darde nokku ala hande to woddi. on jii leydi ndi foof no waɗa taliji kala to neɗɗo yiɗi yaade yaha toon e waktuji arta e waktuji. donc foof ko pour yo leydi ndi yaaru yeeso ko pour kadi e programme oɗo momin gaddi o pour que kala wonɗo ɓiɗɗo sénégalais wawa wadde hen bénéficie wu ha ɓe jiiya hen hoore mabɓe. par ce que hande yimɓe foof andi jewde nokku no muusi kadi lowas no muusi kadi moni foof yiiɗi dañde nokku e laawol moni foof yiiɗi dañde nokku e ko ganduɗa ko ala probléme kadi tawata ko foof koko leeri kadi ko agence Thiaby Bye ko ɗum ɗon woni programme makko te min dañi hen yakar no feewi no feewi no feewi. ko ɗum min jinno haalande mon pour kala yiddo wadde bénéficié o e oɗo programme ara wawa wadde bénéficié o e oɗo programme. on jarama bandiraɓe. ɗo ko laawol ɓe ganduɗa ko kañen goni yiɗɓe sodde omo dañi boowal jaajgal toon to commune mo Malicounda e diwan Mbour o jiiɓe ɗo bandiraɓe ko fodde boowe ujunere e temedde joyyi woni 1500 parcelles Thiaby Bye jogui toon ceenal dimal laabgal moƴƴal ngal toɓetake ngal tuɗata saka waɗa beeli. jiɗɗo galle ko yaawi jokkudira mabɓe ko nokku moƴƴo baɗɗo fayida waɗɗani boowal diwoje Diass hakkude mum e Dakar natti woɗɗude. agence Thiaby Bye wallita ko ɓesguji men beele janggo so jeeɗo ñaawi mbawen dañde ko goppirɗen sukaɓe meɗen. aywa wonno ko addi fof taw mbeɗa salmino onon fof kala keɗotoɗomi mbeɗa salmina ɗum mbeɗa yetta ɗum mbeɗa jaara ɗum. min garno ɗo to wiyete Malicounda ƴewde no Allah wawirta en wallude ha keɓen no kodirɗen. ɗum no wonno lawol amen ɗo e Malicounda caggal Allah no waɗi mouvement biteɗo Thiaby Bye ko fati e banggal hoɗande ɓe jogui ɗo nokku mo gandanɗa on nokku ko nokku koɗeteɗo. caggal noon ɓe mbi kala ko jiɗɗa humpitade a aran kumpitoɗa ɗum ƴeewa ganda no ɗum sifori. min gari noon ko Allah min tawi leydi ndi ko addi fof ko ceenal woni kadi makane mo gandanɗa woɗɗodirani e aéroport o saabu sa ƴeewi ko minute aji 30 ɗo e aéroport o 35 waktu goto ɗo e Dakar kadi e nder nananle eɓe mbiya so ɓuroyi maɓe maɗo ko wiyete gendarmerie. site o kam minen kam min kumpitima woɗɗani central solaire goto nanɗo e Malicounda woɗɗani ɗum hay seeɗa. ɗo e Mbour natti wuddude haalaka noon ɗo e Dakar
meɗe ñaagui noon bandiraɓe bawɗo wonde foof kala hen tan mo Allah arsikini heeɓi ɗo nokku yo andu jomum heeɓi ko gandanɗa wonanta ɗum nimsete kadi paamon hay nokku ala to woɗɗi hande hay nokku ala to woɗɗi so tawi laaɓi no woodi tan hankadi tawan nokku natti woɗɗude te meɗe andi meɗe felliti meɗe yanana ɗo no garduɗen ndi onon foof kam on daari on ƴeewi on tawi wonde mana ko woɗɗi ko Allah awa ɗum noon meɗe ñaagui dentagal wonɓe e leydi ndi e wonɓe caggal leydi yoɓe gandu oɗo makane nan ɗo makane o noon ko parcelle aji ko yaata 1,1 parcelle meɗen jiilo noon kadi ko ɓuuri ɗum mana kadi e nder région de Dakar tan men anniyi ɗum wadde no min gardi Mbour ni ko noon kadi Allah waɗata men jaara e 14 région ngaji ɗi foof région ngaji 14 ɗi foof meɗen ganniyi e nder jiide amen udditto toon koko wayni sabu meɗen dari darde wallude kala jiɗɗo hebde hoɗande wallude ɓe gandanɗa kadi Allah luɓerani ɓe ha ɓe mbawa arde ɓe sooda ɗon e ɗon galle terrain ɗum noon addani min wiide wonde mamin peccu ɗum coggu ngu ko wawi wonde foof meɗen mbawi rokkude jomum yoɓa ɗum e nder hitande e nder duuɓi ɗiɗi te kadi mana ko gandanɗa eno satti kala jiɗɗo noon hebde hen information so ari place Thiaby Bi rue 10 maɓe taw ɗon e agent ɓe gandanɗa ɓen goni liggey mumen tan ko famminde yimɓeɓe no nokku o wawirta heɓirede ko ɓuuri min noon softinde e gueɗe Thiaby Bi komin ƴeewi min ƴewtinima min tawi Thiaby Bi woni e ɓe gandanɗa kamɓe kala ko ɓe dillata e dow koko laaɓi caggal ɓe gardini taw ko mo gandanɗa on darori ko pour humpitade so tawi caɗele ala e leydi ndi saabu enen foof en jii hande hewɓe ene ƴetta galle yeeya ɗum yimɓe ɗiɗo yimɓe tato ƴetta terrain yeeya ɗum yimɓe ɗiɗo yimɓe tato minen noon ko ɗum min gari min jiiɗi hankadi famminde yimɓeɓe kala sukluɗo ko way noon a yahan to wiite huissier jaaha notaire o ara o daara nokku o anda ɗum ɗo probléme hay goto ala hen somin doogo hen nadde noon ɗum jiiɗa min ɓurti hen famde awa sago Allah sago courant o enen fof ko garaten en birtima ɗo nokku nan ɗo no wiye central solaire kam mbeɗa andi hankadi ko ɗum woni nangue ko courant mo gandanɗa ko nangue watta ɗum distribué eyyi ɗum kam waɗɗani ɗo hay seeɗa mi sikki timmani hay 300 métres awa ɗum ɗon woni ko gandanɗa e koko ɓeydata kadi rokkude nokku o valeur rokka nokku o kadi hoɗande gandanɗa tawan koko wonata e hakkillaji yimɓe ko fati e ndiyam ɗam meɗen jottori hay so won musidɗo amen goto nin nan ɗo on omo jogui nokkuji mum nan ɗo konko mo wawi settade ndiyam ɗam nattiɗo woɗɗude so Allahu jaaɓi ɓooyata inchallahu rabbi so hunde nde yeehi ha ñiɓima ha foof darima ndiyam kam ma heeɓo won hen ko gandanɗa yettaki compétence am saabu commune ene jogui hen gueɓal ko fati e banggal juulirde école e poste de santé ɗum ɗon ko banggal mabɓe min padan ha so tawi nden yonti min daro min daɗo ha ɗum kadi wawa newade ko ɓuuri yawde e yaccude ɗo e Mbour sa tawi a ƴeewi ma won hedde 7 kilométre diwata ɗum e diwata 7 kilométre saabu Malicounda e Mbour ma won à peu près 7 kilométre diwata somana salminde jama o foof kadi so tawi on jaaɓi so tawi ne wawi wonde mi haala e ɗemɗe keddiɗe ɗe